Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. شرع لنا الإسلام وبعث إلينا خير الأنام. أمرنا بطاعته والإخلاص له بالعبودية في الألوهية والربوبية والصفات، وحذرنا من الكفر والطغيان والعصيان. أمرنا بتحقيق العبودية والربوبية، حذرنا من الشرك والرياء، وسد أبواب الموصلة إلى الشرك كالطيرة والعدوى والهامة. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منوالهم واتبع سنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. وبعد، معاشر الإخوة، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله قد أمرنا بتوحيده في الأسماء والصفات وفي الربوبية والألوهية، وحذرنا من الشرك بأنواعه قديما وحديثا، فإنه ما أنزل الكتب وما أرسل الرسل إلا بتحقيق التوحيد له سبحانه وتعالى. وقد فاتح كل الأنبياء أقوامهم بهذه الكلمة: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. هذا دأب الأنبياء والمرسلين والصالحين من بعدهم، الدعوة إلى كلمة التوحيد، فكلمة التوحيد هي المنجية، وهي كلمة الطائفة الناجية. فعلينا جميعا أن ننبذ الشرك والبدع بكل أنواعها وأشكالها، وأن نستعصم ونتمسك بتوحيد الله سبحانه وتعالى في أسمائه وصفاته وفي ربوبيته وفي ألوهيته حتى نكون من الفائزين. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق أنه قال: من قال لا إله إلا الله خالصة من قلبه دخل الجنة. نسأل الله أن نكون من الذين قالوا هذه الكلمة وأخلصوها في قلوبهم وأدخلتهم الجنة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, lanɗo, bajjo, mo reweteeɗo e goonga alaa sinaa kañum, tawa mo rewi nafay ɗum, mo rewaali kadi lorray ɗum. Hiɗen seedo ko kanko woni reweteeɗo men on, ko kanko woni taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen ɗii neemaaji ɗi wonɗen e neemorde. En alaa allaajo goo taguɗo en, maa arsikoowo en, maa okkoroowo en, maa ɗaloowo en, maa leftoowo en, maa neeminoowo en, maa moƴƴotooɗo e meɗen, maa bonotooɗo e meɗen, si wonaa kanko tun, kanko gooto. O alaa ɗimmo, o alaa tokkal, o alaa nanndo, o alaa yerodiiɗo. Hiɗen seedoo wonde kanko, ko kanko addani en ka diina Lislaam, diina wonduka e nunɗal, wonduka e moƴƴere, wonduka e neema, danndooha, jonnitooha jon haqqe kala haqqe muuɗum. moƴƴinay ka ngurndan neɗɗo on, ka aduna gaa o, ka laakara o. Diina hollay ka neɗɗo on ko honno o wuuririrta hakkunde makko e yimɓe ɓen, ko honno o wuuririrta e hakkunde makko e tagoore Alla nde o tagi nde, ko honno o jonnitirta Alla haqqeeji Alla ɗin, ko honno o jonnitirta Nelaaɗo on haqqeeji Nelaaɗo ɗin, ko honno o gomɗinirta piiji ɗi o yi'aali ɗin, ko honno o naatirta aljanna, ko honno o daɗirta yiite. Ko Alla addani en kaa diina selluka, o neli ɓurɗo moƴƴude e yimɓe ɓen fow faade e meɗen. O suɓanii en mo o ɓuri yiɗude on, mo o ɓuri hoolaade on, mo o ɓuri teddinde on, ɗum ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo oo ɗoo ar wona karamoko meɗen, o janngina en diina kan, o holla en ko haani waɗde kon e ko haanaa waɗde kon. Hiɗen seeditoo wonde oo Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, en sottitirii mo wonkiiji men ɗin e jawle men ɗen e wonkiiji mawɓe meɗen e mawɓe muuɗum. Hiɗen seedoo wonde o yottinno ko o nelanoo kon, o yottini haa timmi tis. O janfaaki, o ɗuytaali, o lukanaali woɓɓe, o acci woɓɓe. Himo yiɗi en, himo yurmini en, himo yiɗani en moƴƴereeji ɗin. O accaali hay huunde ko tawata si en waɗii ɗum ɗon, maa si en wowlii ɗum ɗon, en heɓay moƴƴere, en heɓay baraaji, en ɓattoto ka Alla, si wonaa o yewtii en ɗum, o yeetike en ɗum, o rerɗinii en e ɗum. O accaali kadi hay huunde ko woɗɗinta en Alla, ɓattina en seytaane, naada en e nambaraaji aduna haa ka laakara, si wonaa o haɗii en, o hajindike en, o rentinii en, o hulɓinii en, o kambanii en fii muuɗum. Lutti mo halkoto, ko kañum halki hoore muuɗum dey, alaa mo o fela, si wonaa wonkii makko kin. Mo jokkii ko moƴƴi kon kadi, moƴƴere nden henndataa ko moƴƴere makko nden si wonaa kanko. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o moƴƴo, o yurmeteeɗo, o mo Alla addi fii ko dannda en, yo Alla juulu e o, yo Allaahu timminan mo fodoore ko o fodi mo kon e teddule, e moƴƴereeji, e magaamaaji, e darajaaji. Yo yoɓu ɓee sahaabaaɓe Nelaaɗo kadi, darinooɓe takko makko, yeeyi wonkiiji mum e jawle mum e ɓuttu mum e teddungal mum, fii yo Nelaaɗo hisu haa o waawa yottinde, daranii kaa diina, yalti e galleeji mum e golleeji muuɗum, jokki haɓugol fii no kaa diina heɓira doole haa woɓɓe lutti e muuɗum. Yo Alla yoɓu ɓee ɗoo ko ɓuri moƴƴude. E kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon kadi, yo Alla waɗu geɓal makko ngal kanko kadi mawna. Yo Alla hawtu en enen e ɓen ka aljannaaji ɓurɗi toowude, tawa lette attaaki ɗum. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en fof hawten hulen Alla toowuɗo o, o hino mawni. Himo jogii neemaaji, en waawataa gasude e ɓaawo majji. Himo jogii lette, ɗe heƴataa e meɗen. Ɗum non, yiɗen mo, hulen mo, ɗoftoɗen mo, waɗen ko o wi'i kon, ko nafoore meɗen, accen ko o haɗi kon, ko lorra wonani en ton si en waɗi. Iwtiren ɓaawo Nelaaɗo makko on, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo suɓanii en. Iwtiren ɓaawo makko ka dewe, wota en waɗu dewal ngal njanɗiwo, ngal fanɗiwo, e noone woo e dewe no Alla rewirtee, sinaa hara ko e Nelaaɗo tippuɗen, annduɗen wonde o wanno ɗum, annden kadi ko honno o waɗirnoo ɗum. Waɗanen ɗum kadi haanuɗo waɗaneede on. Si en waɗii ɗum ɗoo, haray en fokkitii e malal ngal, en wonii ka laawol hewtinoyoowol aljanna on. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, mi accii on e laawol hentiingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol no fota ter hentaade. Ko selata ngol ɗon laawol, accita ngol jokka laawoy laawoy goo, ko mo Alla muuyanaali malal, ko malkisaaɗo tun. Sinaa ɗum, laawol ka Nelaaɗo rewnoo, sahaabaaɓe rewi, taabi'iina en rewi, taabi'i taabi'iina en rewi, al a'imma al arba'a en rewi, karamokooɓe heeduɓe ɗum rewi. Ngol ɗon laawol, ngol ɗon ko ballangal. Ngol mettaa anndude. Kono, ko Allah wi kon, "Innama ta'mal absar, innama la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur." Wonaa ɗe gite ɗo wumata. Ko ɓernde nden nga wumata, si ɓernde nden wumii, ɓernde nden yi'ataa ngol laawol ko ngol hentii ko kala. Ko laawol gokkoy goo, koy seytaane sinci, yimɓe goo, seytaaneeji yimɓe e seytaaneeji jinna no darii, no publicité koy, no nodda e faade e koy. Ko koy ɗon on tigi yi'ata, yo Allah dandu en naatugol e koy. Annden, ko Allah tagiri en, addi en ka hoore leydi ɗoo. O nuli ɓee nulaaɓe fof e maɓɓe. O cippini ɓe defte cippinaaɗe teemeɗɗe. Ɗum ɗoo fow ko fii huunde wootere pet. Ko fii yen rew mo kanko tun, yen laɓɓinan mo dewal ngal. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", ay illa liyukhlisu li al ibada. O wi'i, "Mi tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin sinaa fii yo ɓe rewa." Rewgol mo ngol ko si a laɓɓinanii mo dewal ngal, a waɗanii mo kanko tun dewal ngal. Sa bakkindirii mo e goɗɗum ngo a rewii, o muññoto kanko. O tagiraali en, o addi en ka leydi ɗoo, o waɗani en ɗii neweendeeji ɗoo fow e ɗii moƴƴereeji e neemaaji ɗoo, fii en waɗa mo cotisation, ɗaɓɓanen mo cuuɗi, maa ɗaɓɓanen mo otooje, maa waɗanen mo jardinji, maa waɗanen mo goɗɗum ngoo e goɗɗum ngoo. Ko waɗanten mo woo, tawa himo weltanii en. Tawa kadi o yoɓay en, ko si tawii en laɓɓinanii mo dewal ngal. Tahqiiqu at-tawhiid. Haɓonɗingol ko wi'etee wootinɗingol Allah kon, waɗa mo gooto. Wonaa ko weli fii non. O ɗum wasi kanko tigi, o wi'i ka deftere makko, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Ko ɓuri ɗuuɗude kon e yimɓe ɓe wi'ude ko ɓe julɓe, ɓe naati e nder diina kan, ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe kon hiɓe bakki ton piiji goo, shirkuuji goo hiɓe wondi e mum. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Allah wi'i ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Ndaaree kadi ka Suratu Shu'ara, qissaaji annabaaɓe ɓen, hiɗi ɗuuɗi ɗon. Ibraahiima o, Nuuhu o, e Luutu o, Muusaa o, Iisaa o, e ka sakkitooɓe qissa, o wi'i, "Wa maa kaana aktharuhum mu'miniin." Wonaano ko ɓurnoo ɗuuɗude e ɓee jamaaji maɓɓe ɗin, ɓe wonaano gomɗinɓe. Bi maanaa gomɗinal laɓɓinangol Allah tun dewal ngal. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, makasa fi Makkata yad'u ila tawhidi, ila tawhidillahi fi rububiyyati wa fil ilahiyyati wa fil asma'i was sifat wa nabdhi shirki bi anwa'ihi, bi anwa'ihi, makasa yad'u 13 sana. Wa udiya. Wa talaqqa kulla anwa'i wa alwani al-lawm wal istihza wal adha. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam duuɓi 13 himo Makka. Honno woni golle makko ɗen? Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, ko noddugol yimɓe ɓen yo ɓe wootinɗin Allah ka jeyal makko, wonde ko Allah jeyi tagoore nden fow. Alaa mo o kafidi ɗum. Ɗon buy e maɓɓe jaɓi qirriti. O noddi yimɓe ɓen yo ɓe wootinɗin Allah, wonde ko Allah gooto woni reweteeɗo on. Ɗon non, ko ɗon cippiro ngon woni. Woɓɓe jaɓi, ɓurɓe ɓen jaɓaali. O noddi yimɓe ɓen yo ɓe wootinɗin Allah ka inɗe Allah e ka sifaaji makko, ko o innitori kon, yo yimɓe ɓen jaɓu wonde ɗum ko inɗe makko non. Ko o sifori hoore makko kon, maa ko nelaaɗo makko on sifii mo kon, yo ɓe sifor mo non. Hara ɓe innaali naa non o wi'etee, wonaa non o siftori, o wattaa ɗum, naa non o wa'i. Yo ɓe tabintinnan mo ko o tabintinnani hoore makko kon, e ko nelaaɗo tabintinnani mo kon. Kono non hara naa wi'ugol coke coken no to nder ton, inna annday ko honno ɗum ɗo woniri. Allah wi mo mari junngo, bee tefa annda ko honno junngo Allah ngon wayi. Ɗum ɗo wonno golle makko ɗen on tumaati, wonaa fii juulugol, wonaa hoorugol, wonaa hajjugol, wonaa zakkugol, wonaa ɗin sariyaaji fof hari araani. Ko heeyi, waɗee Allah gooto. Ɓay o nula, o tawi yimɓe makko ɓen no waɗi allaaɓe ɗuuɗuɓe. Taway gooto no marani hoore mum Allahum mum feere personnel. Tawa kamɓe yimɓe suudu ndun kadi, kamɓe kadi hiɓe mari Allahum mum ɓe kasi, ɗum tawata hiɓe waɗi ñalaande nde ɓe yahata ɓe teddina kun. Kamɓe gorol ngol fow, hiɓe mari kamɓe kadi Allaaru wondu goo, ɗum ɗon ko, ɗum ɗon ko fii maɓɓe ɓe fof kamɓe gorol ngol. Taway non, Allah wi mawni ni, taway e misiddaaji ɗin, misiddaaji kala no kasi, waɗi Allah wi muɗum feere, ɗin ɗon, ɗin ɗon ko mawninirtee fayda ko hitaande hitaande. Laawol kisal ko laawol Tawi ɗum ɗo, peewal e ɓantal. Ɗum ɗo e ko wi'etee wootinirgol Allah kon no huccondiri. Ɗum ɗo, mo wuuri e ɗum ɗo, so maaydi e ɗum ɗo ko pellet ko ka yiite o fokkiti. Ko ɗum waɗi o tampi, o yangi, haa Allah tigi wi, "Fala'allaka baaxi'un nafsaka allaa yakuunu mu'miniin." A faala warde hoore maaɗa fii ɓe gomɗinaali. Hakken ko o maapi ko o aani. O rewi reweteeɗe ɗen fow, o etori eterteeɗe ɗen fow, o jeeji. O wowli piiji ɗin fow. Ko gaste wowleede kon, fii ko neɗɗo wowlanta siɗɗo muuɗum, haa convainca mo o jaɓa. Kono ɓe sali. Hannde, hiɗen haani ndartugol o tawhiidi meɗen, ngol wootinɗingol Allah. Shirku on, e nder ɗee mofte Nelaaɗo, shirku on no saakitii moƴƴi non. Daraba shirku atnaabahu fi haadihi l-umma, wa tasharrada, wa tagharraba, wa sta'sala, siyama fi uquli as-safalati al-juhhal. Talaa'aba bihim ad-dajajila wal kuhhan was sahara wal mushawwirin, li annahum di'afu l-uqul wa di'afu l-iman. Ko wi'etee shirku kon, hara ko yen wowlu goonga, laaɓondiren, laaɓanen yimɓe ɓen reedu. Ko wi'etee shirku kon, e ko wi'etee bid'a kon, ɗum saakitike, lancitike, layi e nder ɗee mofte Nelaaɗo ɗoo, sallallahu alaihi wasallam, wiiɓe ko julɓe ɓen, layi hakkunde maɓɓe haa fayda no fanɗi suudu ka ɗum naataali. Naam. Ko honɓe woni acteurɓe principalɓe ɓen, principauxɓe ɓen e ɗum ɗoo, fii saakutugol o shirku e bid'aaji hakkunde mofte Nelaaɗo ɗen wiiɓe ko julɓe ɓen? Ad-dajajila, ko fenooɓe ɓen. Ɓe tawata ɓe rentaaki e fenugol, inna menen ɗoo, menen, meɗen faandore e huunde kaari, meɗen waawi huunde kaari. Si men moccii e ɗum ɗoo, mo yarii ɗum maa waɗii ɗum ɗoo, si ko fii jawdi haray ko sattunoo kon hoyi, si ko fii jiidi men, si ko fii laamu men, si ko fii cellal men, si ko fii ɗum ɗoo men, si ko fii ɗum ɗaa men. Ad-dajajila. Wal kuhanu e ndureeɓe, was saharatu e mbileeɓe, wal mushawwirin e ko ñenngotoo, e ko cenkata, e ko kortata. Ɓen jogiiɓe tintiiji ɗaynirɗi yimɓe. Ko ɓee ɗoo woni dariiɓe ɓen tigi tigi, woni e waɗude ɗee golle ɗoo bonɗe, ñidduɗe, kaanuɗe, yo ɗe saakito hakkunde jamaa on. Yabtazzuuna biha amwaala nnaas. Hiɓe taƴira ɗum jawle yimɓe ɓen, mooɓa ñaama. Ɗayna yimɓe ɓen, tentinii ɓe tawata haqqille mum no foykitii seeɗa. Wano sonnaaɓe ɓen tentinii. E yimɓe ɓe alaa ganndal moƴƴi ɓen. Mo alaa ganndal mettaa ɗaynude goy. Hay si mo mari duuɓi buy. Himo heewi wi'ugol iski, Allahu akbar, Allah alaa ko ronkata. Ɓee ko Allah okki ɓe. Analysata. Ɓe bonni ɓe haqqillaaji ɗin, ɓe détourni haqqillaaji maɓɓe ɗin fof, ɓe janfi ɓe, ɓe ɗayni ɓe, ɓe holli ɓe piiji. Wa'itayɗi kono wonaa kañum. Hannde ɓe no heewi tew e nder leyɗe ɗen. Wonaa ka fulawaaji, wonaa ka ca'e, wonaa ka misiddaaji. Kala ka yaaɗa, taway no woodi goɗɗo goo ka soomi, imma himo e villa, goɗɗo no werni mo ɗon. Ɗum ko ɓurɓe wawde fende ɓen, addajjaluna alkibar, mawɓe gori fenooɓe ɓen e muɗum, ko ko wiyetee ndureyaagal e mbileyaagal. Ko ɓurɗo suusude Allah ɓuri wawde fende wo, ko on ɓurata jaabaneede, wiyetee hee ɓen, Allahu akbar. Ɓen ko ɓe yeeti ma wo ko ɗum, ko kun fayakunu ɓen jogii. Woɓɓe goo ɓe hewta ɓen no jooɗi e konkohoy, no jogii alluhoy, alluhoy sila. E alluhoy goɗɗo, alluuje moolanaaɗe njanɗuɗe, fota ɗe darnde goɗɗo. No winndana yimɓe, no ura toon yimɓe wuttoo. Yimɓe no moltoo, ko anndirta na sooɓe, yimɓe yahooɓe toon ɓen fof, ko niwre ɓe yaarata. Ko moltagol, "Ah, ko jiro, miɗo yaarno ko, en fottoyay to, miɗo, on ɗo kam yaata, miɗo jogii haaju hun ɗo. Haray ta ar fewndo ɗon, haray mi alaa ga, miɗo jogii haaju hun. Honto, an on ɗo kam yaata, ko honto? O, ko haaju hun tun." Ɓe immo, ɓe molto, ɓe yaha. Kon ko, "Ah, mi ari, ari." Awa gasi. An haaju ma feewi. Taw mo tawɗa on, on wonɗo e ma wiide haaju ma feewi, kanko haaju makko feewa. Ko ɗum goɗɗo goo wiino lanɗo, tawi lanɗo on yimɓe buy winndanii mo fii yo henndo laamu ngun. Awa, ɓe woni non e argol récoltugol ngol ɓay laamu ngun henndike. Goɗɗo wii mo, "A anndi ɓee ɗoo fof na kamɓe lammin ma?" Ko honɗum? O wii, "Wallahi na ɓee ɗoo fof lammin ma." O wii, "Ko oo ɗoo ga tun lammin ma." Hara ko ɓe lamminayno, na a laamotonoo koy. O wii, "Fii honɗum?" O wii, "Ɓee ɗoo fof, ɓee ɓe yi'ataa ɗoo, woɓɓe no jogii ɓiɓɓe mum fonctionnaire ɓe. Woɓɓe no jogii neene goɗɗo ɓe fonctionnaire ɓe, fota ɓe no fotata ɗoo ni. E piiji ɗin fof faalaaɓe ko faalɗaa ko. E sikkude si ko kamɓe lamminayno, ɓe accayno ɓiɓɓe maɓɓe ɓe joɗɗini an ka jullere." O jali o inni, "Haa, ene ɗum ko goonga nani. Kono ɓe men ɗaynirta seeɗa." Naam, ko goonga si on tigi no gaynayno, o waɗanayno hoore makko. No waawi goɗɗo innanmi jooni, "Ah, no woodi e maɓɓe, tawata no jogii paradooje, no jogii étage, no jogii ɗum ɗo, no jogii ɗum ɗa." Naam, e hawrondiri e bulawuɓe. Tawi, ii, seytaane ñeeñinanii ɓe haa ɓe waawi henndaade jawle e juuɗe yimɓe ɓen. Kono wonaa ko woodi kon fof ko holli wonde no heɓori non no dagori. Woɓɓe no yeeyude doroogu, heɓa étage ji, heɓa otooje niɓɓutude e pit. Waɗa, waɗa, waɗa. Est-ce que fii ɗum ɗon ɓe heɓii ɗum ɗon wonde doroogu no dagori ɗum? Sabu alaa. Woɓɓe no yaade yeeya hoore muɗum. Yaha leyɗe porto ɗo yeeya hoore muɗum. Gorko, o yaha toon o wonta jiidira. Worɓe ƴawa e muɗum gera ko faala. Heɓa mbuuɗi dolle dolle. Ara ɗo naata e otooje fiimeeje. Sooda ɗa terrain ɗa, étage ɗa ɗa. Ɗum tindina. Naam. Laɓɓinen tawhiidi on. No metti fii tentini si tawii piiji tati arii yeeso ma. Ko wiyetee laɓɓinangol Allah tawhiidi, yowitagol e Allah, ɗaɓɓira Allah, faabora Allah, tawa ko ɓernde mum nden fof ko yowi ko e Allah fii heɓugol e fii daɗugol. Si piiji tati weeɓitike yeeso ma, sa reenaaki, ko ɗon mortoɗaa. Seytaane ko ɗon habbi ma. Si woni a nawni, a faalaama cellal, maa mo yiɗuɗaa yo sellu nawni, wano ɓeyngu ma, maa ɓiɗɗo ma, maa neene gooto ma, maa yumma ma, maa ben ma. A yahii ka laptaane, ɓe waɗii écho, ɓe waɗii scanner, ɓe waɗii ɗum ɗo, ɓe waɗii ɗum ɗo, ɓe yi'aali. Ɓe wi'i, "Menen, min yi'aali nde nawnaare ɗo few." A yahii ka moccirooɓe Alqur'aana, ɓen wi'ooɓe no moccira Alqur'aana e sunna Nelaaɗo, ɓen kadi moccii, kono jaasaali. Jooni jooni goɗɗo ina ma ene, a yahii kadi Boke, ka naluuɓe ɓen, o woy mi yangoraa ɗum ɗon. Ee, kori mo nawni, o yangora e piiji ɗin fow. Piiji ɗin fow nani haala. Mo nawni ma nawniraama, o yangora e piiji ɗin fow. Yaani ɗo ko harmi wo, ko dagi wo, ko yo on tigi ndikku tun. Inna hari mi yahaali ɗon. A yiɗi e Ceerno Kaari en? A yiɗi e Kaarijo en? O woy mi yahaali. Ah, An woni faalaaka nawnuɗo ma on ndikka. An woni faalaaka ndikkude. Goɗɗo no nawna sifa nde nawnaare ɗo, labtaare ronka yiide, ɓe ronka yiide, on tigi ronka hewtoyde toon. A anndaa kaaren ko yanginooɗo, yahan ɗo haa Dakar, o yehi haa Maroc, o yehi ɗo haa nokku kaari. Ko ɓay waɗi o yehi ka maɓɓe ɗo, ko on tuma to ndikki. On tigi kisan tawhiid on ko ɗon fuɗɗotoo dirtude seeɗa. O gasa gere hoy tato e jippo ɗon nde wootere. He, nde. Goɗɗo kadi ara watta wano ɗum. Goɗɗo kadi ara watta wano ɗum. Ɓe wi'i, "Wa kasratul mutakallimin qad yaj'alul sami'a yusaddiq." Si wowlooɓe ɓen ɗuuɗi, no waawi wowlanteeɗo on o jaɓa. He, ɓee ɗoo fof, ɓee ɗoo kaari kadi wowlanina, ɓay kadi ɓen ɓen haaldaa ɗum. Kaari iwri ɗo wonna, kaari kadi wonno hecci hanki, kaari kadi wonnano ɗon ndu lewru feƴƴuɗum. Ene, aɗa yonaani ɗum non kadi tawa. Lanndo ene huunde kaari no ɗumanni, e dagaaki. Ɓe kan ko woni ko dagaaki. E jooni, o watte ɗumande ɗo si feƴƴi, en to Allah yaafuye. Naam, on tigi immo yaha ka ɓen ɗon. Awa, o nawnuɗo amen ɗo, men warrini, men warrini. O sifo, men naɓi mo ɗo Maroc, masali, men naɓi mo Dakar, men naɓi ɗum ɗo. Oɗo mo anndi jooni, haaju makko feeway jooni. Hay jooni, ka tanƴinanoo toon fof, jooni ronkaama. Maanaa jooni, lutti ka makko kanko tun. Haa, ko ɗo o habbinoo. Si Allah jaɓi. No ɗo, min sen faamondiri ko. Ɗon anndi Ceerno Kaare en, anndi Alhaji Kaare en, anndi Kaare en, Kaare en. E ɗon anndi noon ko ɓe wondunoo kon ka hen. Ko ɗo ɓe arnoo. Kam en laaɓondirnoo ɗo. Haa jooni ɓe innaari goɗɗum no muusata. E awa wallee men. He, ɗum naa ko weli fii. الرمالون ومستعملون القرة وما شاكل ذلك من التعريف والصرف يستعملونه. Jooni, on tigi si ko toɓɓoowo, o toɓɓa. Si ko ramli, o waɗa ramli on. Si ko qurra, o gollitira ɗum. Si ko kaamilu on, o fontata, o fonta ɗum. Si ko yo munno, o wowla, o munno. O adda piiji, o kambaaji, o hulɓina, o ɗenƴina, o korokaranno, o jannga tamatim. Haalaaji ɗi faamataako, yutamtim, haykal o ahil, o silasil, o sin sin sin. Wowla konnguɗi haa ɓe appi sikka ɓe on awa tigi tigi on, jinnaaji ɗi, e seytaaneeji ɗi, e kala malakul mawt, fof ko arii ɗo fewndo ɗo. Yorno yo haa ɗum ɗum fof ko fii so o hottoyke ko o hotti kon, ɓe inna ɗum ɗo ɗuuɗaa ɓay en yii ko geraaɗo kon. Fof ko ndaɗɗugol. O tappo haa so waɗi ɗo jooni 15 millions, ɗon haray. Te si ni tawi ko otowal bambugal pine ɓe yaari. Ay, ɓe ndaara on tigi alhaali on tigi on taw. Si ɓe hotto. Ɗo haray en ɗumana. E ɗum no satti, hee, kori cellal no ɓuri ɗum fof, yo. Cellal alaa coggu. Naam. Ɓe bonnondira, ɓe na jooni, jooni jeejiren ɓe 10 millions, ndaaren si ɓe jaɓay. Ɓe jeejira ɗum, ko anndi o ƴawa, o jola, o jippa, o waɗa hay huunde, hay huunde alaa ko o waawi. Anndi ke 10 millions ɗon, o fiira lakkere, mo anndi ɗum kanko, na hay fuy. O inna bisim ɓay haray, hiɗo maapi, min miɗo maapani on ɓee ɗoo, ko mawɓe men nii. Miɗo faalaa yo ɓe ndikku. Ko en fof ɓee ɗoo ko, nawnaare maɓɓe nden ko maapunde men en fof. Mi jaɓanii on ɗum. O waɗa ko watta kon fof, no gasa feppondiriino, Allah hewtii ka ndikkinta on tigi. Feppondira ɗon ko waɗa nasi makko, ma talki makko, ma teebenwol, ma baakanwol, ma o moccaɗa, ma o waɗa e ndiyan yarne ɗum ɗo, fewte ko naange looto ɗon, waɗon ɗum ɗo. O jillindira goonga e fenaande, wonde o waɗa haako, wonde e ɗaɗi e piiji goɗɗum, o tuttotoongo koso katanno, o faamina tigi tigi on ɗo ko kanko. Wonaa ɗaɗi ɗin tun, maa ceɓe ɗen tun, maa haako kon tun, wonaa ɗum ɗon woni e waɗde, ko ko woni e ton to tantanaade ton kon, ko ɗum woni e waɗde ko woni e waɗde kon. O waɗa ɗum fii turnugol haqqillaaji ɗin haa ɗi lanna humbude few. On tumaati o jonna ɓe. Kamɓe ko wiyetee tawhiidi ko ɓe waynondiri. Jooni lutti cellal ngal. Gasi, ɓe ndikka. E, en yetti Allah. Batti yahunoɗen ɗo. Ari, Ustaas Kaare en, Ceerno Kaare en no wiya ɗo, tawi en yahu ka ɓen, tawi en yahu ka. Ɓe ɓayna kamɓe nawnira. Wona woni sifa nde nawnaare ɗo. Wonani innde ka wiye goɗɗo wawɗo ɗum, hatta o yaha. Min hay, mi lanndataako ɓen hannde kadi masala koy. Ko waɗi ɓen, mi anndaa ko honto ɓe janngiri kamɓe kadi. Gasi, ella alaa nden noon ɓe ndikkay nde, kono ñande goo ɓe nawnay nde ɓe ndikkaali. Pellet, Ko neeɓuɗaa nawnude ndikka. Wa rabbil Kaaba, sayati yawmun fatamradu, thumma tamutu, thumma tuqbaru, thumma tub'ath. Wa yawma idhin sata'rifu anna shirka la zulmun azim. Ko neeɓuɗaa nawnude ndikka. Ko neeɓuɗaa ɗaɓɓude lekki. Mi woniri mo wonki an woni e junngo mum o ñande goo a nawnay nde a ndikkaali maaya. Ireɗaa ka qaburu, immintinnoyɗaa, darneɗaa yeeso Allah, lanndeɗaa kala ko wannoɗaa kon fof. On tuma te annday ñawndugol sirku moƴƴa. Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, Allah yeetike mo ka Alqur'aana, hara hiɗen faamayno. Se en janngino Alqur'aan, ɗum ɗon yonayno ko yondinoren. Hara en yahaali e ɓee ɗoo ñaamooɓe jawle meɗen e hoore meere, ɓe bonnana en ka diina men kan. Allah wi, "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir." Allah wi'i Nelaaɗo makko on, si tawii Allah nanngirii ma ko metti, waɗii ma tampere e lorla e sonjaa e nawnaare e baasal, e waaweede e tampineede e sokeede e waɗeede ɗum ɗo e waɗeede ɗum ɗo, si Allah waɗanii ma ɗum, alaa wawɗo ittugol ɗum sinaa kanko kadi. Fala kashifa lahu illa hu. So waɗanii ma moƴƴereeji ɗin kadi e neemaaji ɗin e teddunde nden e laamu ngun e fewjoore nden e ɓiɓɓe ɓen e cellal ngal, hay gooto kadi wawɗo jaɓutugol ɗum kadi alaa. Nokku goo o wi, "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlih, yusibu bihi man yasha'u min ibadih." O wi, si Allah waɗanii ma moƴƴere nden, si Allah waɗanii ma bone on, hoddiranii ma bone on, hay gooto ittataa. So o hoddiranii ma moƴƴere kadi, alaa yiltoowo ɗum. Ɓe wi, arsike rewataa laawol, takka fotta e gaño. Naam, ɗum ɗoo ko Nelaaɗo wi'a. O wi kanko, "Walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wa ma massaniya as-su'." Si miɗo anndunoo ko wirnii, ha, mi ɗaɓɓayno moƴƴereeji buy, ko moƴƴereeji ɗin tun mi suɓaynoo. Harayno ko boni kon memataa lan. Hay Nelaaɗo. Nelaaɗo nawnayno. Nelaaɗo tampayno. Nelaaɗo weeleteno. Ñande goo o weelaama haa o tawi heege ngen wondataako ka suudu. O yalti. O wi, "Bee mi yaha mi doomoya. Bee mi yaha mi doomoya. Bi abi huwa wa ummi. Bee mi yaha mi doomoya." O yalti, o fotti Abubakir. O wi, "Abubakir, ko honto fokkutuɗaa?" O wi, "Wallahi, ka suudu an alaa ton ko ñaame. Min woni haa mi tawa ɓayna heege ngen waran ɗon. Bee mi yalta mi yaha." O wi, "Wallahi, ko yalti maa ko, ko ɗum yaltinimmi." Ɓe yahi ɓe fotti e Umar. Ɓe lanndii mo kan kadi ko honno yaltini mo, o inni kan kadi, "Wallahi, ko heege." Ɓen yo ɓe yaw ka wiyetee ɗum Maalik. Ɓe wi on ko doggo, on ko moƴƴo, on ko teddinoowo hoɓɓe. Himo mari moyen kadi. Ɓe immi, ɓe yahi, ɓe tawi himo yahi ƴoogoygol. Ɓe tawi ɓeyngu makko, ɓe salmini. Ɓe hiwri laawol. Ɓeyngu makko wi, "Bisimilla, ko tooni." Moodi an no yahi ƴoogogol, o ara e jooni. Seeɗa ni moodi makko hewti. O tawi hino Nelaaɗo e wondiɓɓe mum ɓen ɗiɗo. O inni, "Wallahi, hannde ka hoore leydi ɗoo, ka hoore leydi ɗoo, wonɓe ka hoore leydi, dari ka hoore leydi, ɓe asama on ɗuwi ɓen hannde, alaa marɗo goɗɗo tedduɗo hewtini." O ƴeewi, o ƴettoyi baŋe, baafe tamaro, kinke tamaro, o addi, o inni, "Bisimilla, e ndiyam ɓuuɓuɗam." O wi, "Fuɗɗoree ɗum ɗoo, miɗo arde." O woppi, o naatoyi ka kula kisan, Nelaaɗo maaki, "Rentoɗaa ɗon ɓe mba dey." O nanngi wamba, o hirsi, o juɗi goɗɗum teewu on, goɗɗum o waɗi fuyo, o waɗi ɗum ɗaa, o waɗi ɗum ɗaa, o ɓanni, ɓe nafi haa ɓe haari, ɓe du'i, ɓe waynondiri. Ɓe ari haa ka ɓe sertaynoo ɗon, Nelaaɗo maaki, "Wallahi, innakum la tus'aluna yawma al-qiyama an hadha an-na'im." Wallahi, Allah lanndoyto on ñande darngal fii o neema mo neeminorɗon ɗoo, si tawii on yettirii mo Allah, on waɗii mo ko haani waɗde ɗon. Hannde, si en yedday Allah, ko heewi kon ko neemaaji makko ɗi ƴetteten yeddiren Allah. Idan Nelaaɗo heɓayno nde tampere. Eɗen anndi ka Ghazwatu Uhud, Nelaaɗo barminaama ka tiinde, ƴiiƴan yalti, waɗi mo dolokke, ñiire makko helaa, o untaa e ngayka, ewnaa wonde o waraama. Si tawii no hara waɗugol hijaabu, fii yo daɗu e karamokoyaagal, ɗin piiji watteeɗi fewndo ɗoo, talaasimuuji anndaaɗi ɗin, si tawii ɗum no daginoo, hara no mi sikki ko Nelaaɗo ɓurno hanndude e muɗum. Wota en dayni hoore meɗen. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam rentinno yimɓe ɓen o shirku nde wonnoo himo anndi ɗum no humondiri e neɗɗo. Ɓernde neɗɗo no yaawi ka dogi, yowoyi e goɗɗum, tentini almalmusaat, piiji yi'eteeɗi, memeteeɗi ɗin. Annas yu'minuna bil mahsusat akthar mimma yu'minuna bil ma'nawiyat. Yimɓe ɓen ko ɓuri heewde kon ko ɓe reeni kon, hiɓe hooloo ɗum ɓuri ko wi'aa ɗum haa ɗum waɗoyay nden. Ko ɗum waɗi, ɓee ɗoo dajjaaluun, ɓee fenooɓe, ndureeɓe, mbileeɓe, karamoko baatiniiɓe, ko ɗum ɓe woni layninde yimɓe, ɓe moƴƴinay piiji, so a yii kuukuwi, ɗum hulɓini, a anndaa ko nde, so a firti ton a tawa hay fus alaa ton, sinaa ñoogo ñaka. Mawɓe amen ñannde goo, hiɓe yaha safari, ɓe yaha haa e leydi Boowe. Ɓe ari, ɓe tawi goɗɗo no yowi ɗon saaku hikun, hikun yeƴƴito, hikun siika. Hay, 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 hikun yeƴƴito. Arɗo ɗon wo wallinay mbuuɗi. Ɓe ari kamɓe kadi ɓe wallini mbuuɗi, ɓe jogino laɓun labaaku. O wi ko kunɗo, moodi ko kunɗo laɓun wallinta. Ɓe inni o wayi, ko yimɓe fof wallini kon, ko ɗum mi wallinta. O wi, awa si a wallinaali kun, a hewtata ka hawkoɗaa hara mi wattaali ma babba, ma bari, ma koteri. Yimɓe ɓe woni ɓe hoyi ni koni walli kun laɓuta ɗum waɗa haa wonde ɗo koteri. Eyi, wi, a, jooni yo wattan koteri nan na ella. Koteri kadi koye tagu Allah ngun jeyaa ko ina fu. Kono kun ɗo, kun ɗo mi yaada e makko. Ɓe immi ɓe yahi, hiɓe huɓɓani, eɓɓa itta. Ɓe yahi haa ɓe hewtoy ka hokko. Ɓe ndaari juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe tawi haa hannde ko juuɗe, ko juuɗe neɗɗo. Ɓe darti, ɓe tawi hay huunde waɗaali. Ɓe ƴawoyi hawko ngon, ɓe cippi. Ɓe jogino saaku, ɓe inni maɓɓe, ɓe jogani ko saaku hun ɗo. Ko kaw am pat, neene gooto neene am waɗi ɗum, nande makko qissa khayaali. Ɓe yiltiti, ɓe ari, ɓe tawi mo, ɓe waali haa o sikki ɓe yahino. Aya, ɓe lawƴi mo ɗon banto o futtoy to tawa. Ɓe jooɗi ka hoore reedu makko, ɓe ƴetti leydi, mukku leydi, ɓe unti ka hunduko. Ɓe utti, ɓe utti haa farki haa o faɗɗa. Ɓe acciti mo, ɓe yahi. Ɓe nanngoyi kun saaku wonno kun e wiide, "He, he, he, he." Ɓe mbeppiti kun, ɓe piiti ka leydi, ɓe yaaɓi kun, ɓe ndobi kun, ɓe monciti kun, ɓe tawi ko leydi boɗeeji, e celɓi, e lincoy boɗeewo, e korto karta, ko ɗum ɗum woni to fof alaa ko nder. Ɓe mooɓi mbuuɗi ko marno ko fof ka cannga hun, ka won yimɓe wonno liɓa ɗon, ɓe mooɓi watti ka jel maɓɓe, ɓe ɗi njooɓa. Ɓe wono e hitaande, ɓe rewtere, ɓe tawi o dogi, o yarino nokku goo. Donc ko ɗayne, kono neɗɗo mo alaa iman, o metta ɗaynude. Torki Allah, yo Allah dandu en ɗayne. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وأن أقوالكم وأفعالكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode, e ka hakkunde, e ka timmoode. Ko kanko haani yettude, en jarnii mo, ko kanko haani jarnude. En fawike e makko, ko kanko haani faweede e muuɗum. En ƴetti fiyaake men on fow, en jonnitii mo, ko kanko tagi en, ko kanko wurni en, ko kanko hiwata en, ko kanko okkorta en. So hoddiri ɗalgol en kadi, ko kanko ɗalata en. En yettii mo, en torii mo yo juul Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, Allah taw hara ko ɓen tawaɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah toowuɗo o, wattanen fondo, etoɗen o tawhiidi meɗen o laaɓa, o sella, kewi. Ka hulgol, ka yowitagol, ka tama'u, tanƴinorgol fii heɓugol, e tanƴinorgol fii daɗugol, etoɗen ɗum hara ko e juuɗe Allah. Ko tawata ko Allah tun waawi waɗde ko. No woodi ko neɗɗo waawi waɗande neɗɗo, ko ɗum wasi en yamiraa yen waɗndiran moƴƴereeji, yen ittiniran anndeeji. Nelaaɗo maaki, Allah seedataa no daranii goɗɗo e haaju makko on, fii no haaju makko on marsira, fanni neɗɗo no daranii siɗɗo muɗum, yo fii haaju siɗɗo makko on yo marsu. Kono no woodi goɗɗi, ko Allah gooto woni ko waawi. Ɗaɓɓiren ɗin ɗon Allah subhanahu wa ta'ala, toowuɗo on, tedduɗo on, mawnuɗo on. Accen ɗayneede. Hanki, piiji goo no jaɓotonoo, kono hannde ɗi jaɓataako. Katinorgol piiji, katinorgol ñalaaɗe, maa katinora lebbi, maa katinora sa'aaji, maa katinora kulle, maa colli. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki, "La adwa, wala tiyarata, wala safar, wala haam." No jeyanoo e aadaaji majjiyankooɓe ɓen, katinorgol piiji nun. No jeyaa e ko ɓe katinoraynoo kon, colli. Wano sonndu buubuuru si ndu ariino, si ndu aatii, hee, buubuuru aatii ɗo e ngal ɗo kadi. Hikka kadi, satteende waɗay, hikka kadi maayeele waɗay, kadi ñabbeeli waɗay, kadi huunde kaari waɗay. No waɗee ka men ka wattaake, no waɗee, wa rabbil Kaaba, no waɗee. Hari ɗum no wonno fewndo jaahiliyankooɓe. Safar, ndu ɗo lewru wiyeteendu sabbordu paran. Hiɓe katnorayno ndu ɗo, ɓe jaɓataano fayde gollude golleeji kelluɗi e ndu ɗo. Enen kadi en jogii lebbi ɗi alaa sabborɗi ɗin, ɗin ɗon wonaa yo feera waɗe e muuɗum, wonaa ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗe, naa ɗum ɗo waɗe. En jogii alarba kareere, en jogii jowi nduuɗaa, e ɗiɗi nduuɗaa, go'o nduutoo. Ɗum ɗon arande ñalaande ɗon ko ñalarba, ko ñalaande ɓe innata ko yawmu na'isun, ko ñalorma kiitaaɗo. Ɗum ɗo ko shirku. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man raddathu at-tiyaratu an hajatihi faqad ashraka." Nelaaɗo maaki, mo kiitagol yilti ɗum haaju mum, haray o shirki. "Wa ma minna illa lakin yadhhabu bitawakkuli." Yimɓe wi, "Hee, ɗuuɗaa e amen non hari mo alaano e waɗde ɗum koy." Tawi ko ɓe heewi ɓe Lislaam. Laaɗo maaki ɗum iwray yowitagol e Allah. Mo hiitagol yilti ɗum haaju mum no fokkutunoo. Hee, nani nde rawhaaniyankooɓe ɓen ko gaa ɓe fewtiri. Kaade yaw nani. Yaha haa nokku goo fotta e kosewi. Ee, kosewi mi fotti o. Ɗon no law mi yahata. Ma fotta e deemu, ma gooki, bal woɓɓe ko cula. Si tawii ɓe laawol culangol no taƴiti laawol ngol o woni e rewdegol, o jaɓataa. Ma woɓɓe ko yo takko laawol culangol haa ka ngol hattoy ɗon, hara naa yo yawtu ɗi. Yaha kadi hattoy ɗon, tattoyo ton. La ilaha illallah, culawi kadi, kono waawa ma goɗɗum. A hulataa Allah. Naam, no woodi woɓɓe won, si ɓe fotti e debbo ɓaleejo, ɓe inna o ko debbo ɓaleejo mi fotti e muuɗum, mi yiltoto. Ko kasa tun. Si ko debbo danoojo, ɓe inna no moƴƴi. Sifa on ɗum, mi feggiki ka ñaamal, awa wela yey, si ka nanal, welataa. No woodi yahooɓe haa sirta leɗɗe goo. Si tawi sirti, fow feppi haa hewtoyi ley. Yaa, foti haa, feccere ndi no foti haa hewtoyi ley, laawol ngol no feewi. Daari, daari. En ba banu Aadama no yaha ko Allah wi kon, "In hum illa kal an'ami, bal hum adallu." Yaha haa neɗɗo tawa sinda mummunde. Ndaare mummunde ɗiɗi ɗi fokkite, e ɗi ndaare laawol. Yaha e ɗi woorugol. Jooni ndaaren hannde aduna on. Si a wi jooni hannde nde ko alarba kareere, nde ɗo ko ñalaande ni e ni, hannde moƴƴaaka ma. Est-ce que yimɓe ɓe kañum hannde moƴƴa e muɗum? Ndaare avion ji jelu woni e wiirude. Ndaare ko train ji jelu woni e yahude. Ndaare otooje, ndaare motooji. Ɓe no fewti funnaange, ɓe no hirnaange, ɓe. Ɓen ɗa jooni ka rawhaniyanko wontiri. Honto rawhaniyanko wontiri hannde? Taw si no woodi ñallal tawa aduna on alaa ka yimɓe fewtiri no yaadu no fii ɗaɓɓagol haaju muɗum. Ay, si ko dow ga ɓe wontiri, ay ɓe wonde no yimɓe fewta e dow ga. No wonde e yimɓe toon fof kutuɓe huntogol haaju, woɓɓe no yaade Hong Kong, woɓɓe no yaade Dubai, woɓɓe no yaade sodugo marchandise, woɓɓe ko otooje faala, woɓɓe ko. Hannde en foti e faamude piiji ɗi. Idan hulen Allah subhanahu wa ta'ala, yowoɗen e makko. No woodi non ko wallitortee. Haray, ado ɗum taw mi jantaade kon ko wallitortee. No woodi ko maafinimmi, ko aaninimmi, ko hulɓinimmi fewndo ɗo. Ko waɗi karamoko batini, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen hannde e yimɓe ɓen tentini wonɓe janngude ɓen, ɓe anndi ɓen ɗon ko fenooɓe, ɓen ɗon no waɗde shirk, ɓen ɗayna yimɓe ɓen. Kono jooni yimɓe goo yaltii no waɗɗii dolokke sunna, kono ko woni nder ton kon ko karamoko batini tigi, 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 batini ɓale on kadi woni nder ton. Kono no waɗi dolokke sunna nga, mbaadni so a yii tun waare nden, ustaas en, alhamdulillah, awa, rewɓe wonde hara no buumi rewɓe ɓen fof, formalité wi moɗanangi, fii no enndora jawle yimɓe ɓen. Ɓay tawaama ɗon kadi, ko laawol daɓɓol fii henndagol ko woni e juuɗe yimɓe ɓen. Yimɓe jooni faalaaka yaagol to, jooni noon, nawnaaji ɗen no woodi, ɓe lonto heɓo. Woɓɓe waɗi santirde, woɓɓe acciti waɗi haaju mum o fof, ɗum ɗon no jooɗi no habbi tun. Arɗo o, ɓeeto maa ko 2 millions, 3 millions, 4 millions, 500 000, ɗum ɗo e ɗum ɗo, no hotto tun. Ko tawata, a anndaa tawa marsa e ma marsata. Marchandise Allah, hiɗa yeeya mo ɗo, a anndaa si Allah jaɓii ma, si o jaɓaani. Ɓe ƴetta subhaatiji, wano hadiisu, e on alladi, oya ŋatanooɗo sahaaba ɓe mojji, awa ɓe waɗani ɓe condition ji, fii yo ɓe jonnu ɓe dammi, ɓe jonni ɓe dammi, sallallahu ella alaa e mum. Est-ce que ɓe ko ɗum wonno haaju mum? No woodi ɓurɓe ɗuuɗde ɓen jooni, ko wi'ugol, "A, kaari bi fuɗɗii moccude, o heɓiino rafkattiwal. Kaari kadi fuɗɗii moccude ɗo, hannde mo jogii tereeji ɗiɗi, honno, diberi ka ɗo maa koya ɗo. Yo aade nanngu ɗum ɗo kañum kadi." Jooɗo ɗon wona e tampigol yimɓe. Ko ɓuri heewde kon e jooni e ɓen, Allah alaa e waɗde barki ko ɓen moccude ko mocca haa ronka fus. Nafata ɓe ñaama mbuuɗi yimɓe ɓen e hoore meere fus. Si a ari, ko annditana fii Allah wona e waɗireede, wonaa coggu golle ɗen ɓe woni e waɗde, ko an alhaali maa on ɓe woni e ndaarude. Si tawii jooni goɗɗo yahi tawi no waɗi fettu hoy, awa, ɗum anni ko ɓe inna mo 150 000, 200 000. Si goɗɗo ari ɗon e Pradowal, V8 wal, ɓe yetto ma 5 millions, 10 millions. Golle ɗen ko goote, kono ko fii honɗum ɗum? Ɗum ko honɗum? Ko sunna ni? Wonaa sunna. Wallahi wonaa sunna. Honno watten? Miɗo faalaa sukaaɓe, gomɗinɓe, hooliiɓe, faalaaɓe wallude jamaa on. Yo ɓe wakkilo kamɓe kadi, ɓay huunde ittataake tawa lonto mayre alaa. Nawnaaji ɗen no woodi, seytaaneji no tampini yimɓe, tampini sonnaaɓe ɓen, tampini jiwɓe ɓen ka lekkolji. Ɓe waɗa volontaire, ɓe anndi yo kamɓe kadi da'wa maɓɓe on ko ɗoo. Kamɓe kadi ɓe ɗaɓɓiray aljanna on ɗoo. Ɓe wakkiloo, ɓe waɗa tan maɓɓe on e moƴƴugol, ɓe jannga ko moƴƴirtee kon fof, defte ɗen no woodi, karamokooɓe ɓen no winndi, no holli, fof no laɓɓinaa, fof so waɗaa kaseteeji, no waɗaa piiji ɗin fof. Kamɓe kadi ɓe jannga no haa ɓe hunjoo. Ɓe laɓɓinana Allah, ɓe inna Allah min kadi ɗoo, si Allahu jaɓi, kala suddiiɗo yanɗo, tawa ko seytaane ɗin yani e makko, min kadi mi wakkiloto, mi moƴƴa mo, ɓen ko mi mari feere kon fof, fii yaa okkan aljanna, fii yaa okkan moƴƴere. Wallahi, so en heɓii ɓen, ɗi seytaane yiɗi ɗuytan. Miɗo faalaa en heɓu volontaire ɓe woɓɓe waɗde ɗum, ko santuji ko na waɗa ɗo ko fof ko commercial. Kadi sirkuji no heewi nder ton. Piiji goɗɗi wonɓe jaɓuno law, hade mi anndaa kono jakka woɗɗuno nder ton. O captage, ɗum ko sirku non. Wonaa goonga. Ɗo yimɓe yo rento, ƴettugol haaju mum fof, jooɗo, a sagata, tellen bellen, wi'a jooni an ko jooɗo ko moccugol, ɗum ko ɗum woni haaju ma. Hiɗa haɓɓiti, a heɓay ɗon oto, a heɓay ɗon suudu, a heɓay ɗon ɓeyngu, a heɓay ɗon ɗum ɗo. Haa faaleeji men ɗin alaa ka hatti. Mo wi a fenataa, on neeɓidaali. O neeɓoyi feere ton, o yi'ay ton goɗɗum. Ko ɗum waɗi, ɗo heewɓe yetto ma, haa ɗum ɗo batte junngo no e nder muɗum. Kamɓe ɓe yato, karamoko batiniiɓe ɓen, karamoko batiniiɓe ɓen kañum rew ka dambugal njanal, ka dambugal salon. Kamɓe ɓe rewoy ka fenêtre, kono ɓe fotti ɓe fof ka salon. Atahadda, wallahi, ɓe heɓataa sunna tabintinɗo ɗum. Men meɗen anndi no woodani moccunooɓe, woodani karamokooɓe moccaynooɓe Madina. No woodi e karamokoojo jannginɗo meɗen. No, jannginɗo lan, no wiyee Cheikh Docteur Al Oustaz Fayhan Al Mutayri. Karamokoojo kummaluujo ka aqida. Moccaynoɗo, kono kanko ƴetta hay fus e juuɗe goɗɗo. Kono seytaane witi ngi, si ɓe maɗɗondiri, ngi yaltat. No woodi seytaane ngi iwayno ni Afrique yaha nanngoya yimɓe ton, ma nannga ɓe ga Afrique ga yaada e muɗum. Sonja ɓe, kono si o jooɗodi e maggi, o sunnay ngi, ngi yalta e ma, ngi yalta ma, ngi yalta. Fii ko fii Allah woni e waɗirde. Kono ay Allah ko ɓernde reeni, mo reeni jooni ko huunanɗaa ko jawdi yimɓe ɓe. Seytaane en kañum kadi no wiya no jala ɗo. A laɓɓinaɗo Allah kono en huwondiray. Ngi yaltera tun, a yeere tun a hinaati kadi. Wena o yanni kadi. I ɓayna sabu Allah waɗirɗa. Ko waɗira ko fii Allah kon fof ko meere. Ƴetten Qaa'ida, kala ko waɗiraaka fii Allah kon ko hay si fuɗɗike kelɗi ka fuɗɗogol kono ko sakkitoyta ko zip, ko zéro, ko meere. Torki Allah yo Allah moƴƴin alhaaliji men. Jooni non en fow. Hingol hoore mum, wonaa wiide jooni en fawike Allah, alhamdulillah rabbil alamin, maa ko iqilha wa tawakkal. O wiino jongel on ma, enen laara mi acci ko mbaɗo tun, Allah aynay lan ka e ko honno mi watta. Laara ma ki humbu ba haa satta on tuma tun ina yo Allah aynan. Nelaaɗo o moccitoto non. Si mo waalaade o moccitoto. Si o yii ko huli o moccitoto. Kiikiiɗe no woodi du'aaji ɗi o janngata. Bimbi no woodi ko o janngata. So naate ka makko no woodi ko o janngata. So naate ka suudu makko no woodi ko o janngata. So yalta no woodi ko o janngata. So yaha ka holko no woodi ko o janngata. So yalta no woodi ko o janngata. Mo jokki ɗum du'aaji, mo janto innde Allah tun. Si tawi e jokki jantagol innde Allah, so no ton, seytaane yawta ɓattaade makko. Allah no addi en defte, hino Hisnul Muslim, hino As-Sarimul Battar. E ko ɗen en fow, janngen ɗe, jannginen ɓeynguure men nden. Si yani an kadi moccu. Ko tawi ko woni o, hey, ko ɓen moccooɓe ɗo, a naɓe ɓe to, a waɗa ni wattiren ni. Ko ɗum woni ɓe winde. Inne ɓe sikka jooni, alaa moccoowo si wonaa kamɓe. Ɓe hotto ko ɓe faala, coggu danwal. Haray wattanen fonndo ɗum ɗo, heewitoɗen moƴƴi, du'oɗen, toroɗen Allah, waɗen du'aaji ɗi, ndeyɗen waalo, moccitoɗen, sen immike janngen du'a, so on tigi immike mo janngata on, kono naɗum wanno kon fof etoɗen waɗen, inchallahu, Allahu danda en, o reena en, o ayna en. En torki Allah yo Allah moƴƴin alhaali men ɗin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وخطيئة. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم احمنا، اللهم احفظنا، اللهم ارعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.